Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama kadi on jurama. En mbi alhamdulillahi rabbil alamina. Kadi ene wayno en garti kadi jokkude jangde men nde no wayanno ni. Eɗen gandi o dumne fof en jangani nde wonno waƴirano noon ko addano ko ha wawa ɗiggude. So addama fawodirama jangaka ɗiggani nafoore mum wawata heɓede. Ɗum saabi noon eɗen mbaɗa seeɗa seeɗa so lombama kadi joɗen daawal jutgal tawa ko adda ko jangama wawama. Nde wonno jangde nde ɓuri sohlede hen ko teskuya o. Kala ɓurɗoma wawde teskade ko jangata ɓuratma yawde famde ko gollete ko. Jangde ko teskuya namdi. Sa aɗa holle won e darde, so aɗa haalane won e heɗade. Sa aɗa holle won e darde, sa aɗa haalane won e heɗade. Teskuya ma noon wona e ko kalanteɗa ko e ko kolleteɗa ko. Nde wonno jangguinowo mo kanko o jogui ko konngol ngol omo haalira faade e nanɗe ma. O waɗanma jungo ngo wona e windude ko windata ko gite ma pawo hen mbawa ɗum yiide. On saha wona a dañi jiiɗe e nanɗe, omo haala aɗa nana, omo winda aɗa yiya. So ɓooyi anne teskuya ma wona hen ganda ɗum ɗo mi jangino ɗum. Kala nde goɗɗum addoya ko wayi noon taw hankadi a andino ɗo mi rewino ɗo mi wawino ɗo. Kadi mbatta hen ñemtinde ko gollanno ko. No haaliranno ni anne kaalira noon. Ko windanno ko anne ñemtina ɗum. Wona a watti wawde haalde ko jangano ko, a watti wawde windude ko windanno ko. On saha gandal ma yahawa. Nde wonno mbaɗɗen ko jangde codol. Heewɓe noddi en mbi jiyata bindi hay hunde. Ɓen kadi eɗen ganni wadde e sifa daɓɓo no mbawirta jangude, no mbawirta windude to bange pular maɗa, to bange alkule qur'ana arab, e to bange masɗene masirte e sifa newiɗo, taw a tampata hen weeɓanma e dow noon sarɗi sa jangi ha ɗiggi. Jangde noon ala mawɗo ala suka ko janguɗo toon jeeyi jangde. Wiya ko jangde wiya ko ma jange. Ko jangde wiya alay sago ma jange. Sa jangani a wawata koye jangde ndewata mbawa. Ɗum noon saɗa jangine tesko ko janginowo jangintoma ko o yiɗi ko mbawa anne eto wawde. Ay janginowo mo o yiɗi ko ya waw wadde anne eto wawde. Ene weltina janginowo e yiide an jangowo aɗa winda aɗa janga. Alhamdulillahi rabbil alamina noon en jii hen hewɓe ɓe jiyatano bindi. Hande o alhamdulillahi rabbil alamina mbeɗe winda aɓe janga aɓe jabto ko mbeɗe yiya. Taw hay alkulal ɓe mbawano yiide. Hande o Allah walliɓe aɓe mbawi windude aɓe mbawi jangude. Ko saabi ɗum teskade e ko janginte ko. Ɗum noon eɗen garta kadi e jangde nde mbaɗen seeɗa seeɗa
mbasen heñaade heppude heñaare moƴƴaani e jangde seeɗa mo jannguɗaa mbaawɗaa ɓuri ko jannguɗaa ko heewi ka a waawaani jannga haa heewa a waawaani jannga seeɗa mbaawa ɗum ɓuri ittude e ko janngataa ko heewi ka ɗikko ka waawaani kadi pular ene ngaraani jannginde pular nde wonno ko ɗum kaalata jamma e ñalawma enen ngarɗen ko jannginde holno mbatta haa mbaawa windude ko kaalata ko sa fayi e haalde ko janngata ko no windorto ko janngata ko holno windorto